Bandiraɓe fulɓe on calminama on juuram goto mon fof inde muɗum e yettode muɗum ko wiide moɗon on jaɓɓami kadi e hella moɗon hande min gaddan on ko wiite clavier pol onon gandi e ɗemgal Pulaar ne jogui dillere hesere pour nadde nder technologie kesso bel ma mbawan ɗum waɗ hutorade kamɓe jiɗɗen ɗum hutorade te en mbawa ɗum hutorade tawi kadi hay tappirgal en ngala pour wawde windude ko jiɗɗen ko windude e nder oɗo application ma on jii woni mo Oolel Pulaar fewni ɗum ko ɗo son gari ɗo ma on jiiya clavier woni ɗo Google ne fewnani en clavier kono woɗɓe men fewnude oɗo clavier saabu clavier Google o fewa en waɗa ɗum fewde kañum woni elle wona Pulaar waɗna ɗum nde tawno sa sohli windude Pulaar ma ñoƴƴande jutde beela mbawa hebde hunde ɗum ɗon welani hutorade no fewi minen etto kadi bel ma oɗo clavier wawne wade e nder App Store inchallah ko ɓoyta had judde haal tan sa ari ɗo PlayStore amma taw ɗum ɗo min wiya clavier poli voilà min waɗan on lien o e less oɗo vidéo bel ma son jiɗi ɗum hebde tawne web sa naati ɗo tan ouvrir sa naati hen ma yi ɗo woni koye ɗemgal Pulaar nde tawno téléphone o ko non kam mbaɗɗa ɗemgal Pulaar ngal dow te dendagal application ɗemin kewɗi fewnude ma on jii Pulaar toujours ne jogo hen bindol eyyi kono so tawi koye français woni aɗa wawi yiide bindi goɗɗi ɗi gona ɗiɗo walla anglais aɗa yiiɗi ɗum hen eyyi edi foof on jii ɗum ɗo ko waɗi comme genre clavier ni ko ɗum ɗo ettoɗa ñoƴƴuɗ ɗo eyyi sa ari hen mbatta ko huuɓ haɗay sa kuɓɓa hunde won kollira wondi on jiiɗo woni won ɗo ma yi ɗo ñoƴƴa eyyi mbaɗa ok voilà mbaɗa ok kadi lawol ngol firti clavier o joni huɓɓi manam nen newo joni e nder téléphone o sa gayni ɗon a yaltat gara duttoɗa ɗo ma yi ɗo ɗi winda ɗemɗe walla langue sa ñoƴƴi hen ma yi ɗo ɗo wiye suɓo ɗemɗe wonko ɗo e dow ma on jii bindi goɗɗi gona Pulaar ɗo sa ari ɗo a waɗat désactiver oɗo utiliser les langues du système voilà sa welama ɗo an ƴewat ɗemgal mo jiɗɗa ngal hutorade manam clavier o sa welama ɗo ne waɗi poli latin aɗa wawi hutorade Pulaar taw ko bindi latin ɗo ko banggue adlam kadi nden ɗo ko bindol arabe won tawi ko arabe jiɗɗa aɗa yiiɗi yarude ɗiɗo alcool ɗiɗo foof aɗa windi sahaji ɗemgal arabe walla goɗɗum kadi application kadi ne newo hen particularité muɗum kañum woni hay ɗemgal arabe ngal en waɗi kadi kelme goɗɗe ɗi ganduɗa sa yiiɗi windude won bindi ɗen toon tawa aɗa wawi ɗum winde tawa ala caɗele dow kadi ɗon ne waɗi français hay français oɗon ne waɗi ko wiyete translittération walla transcription sa yiiɗi windude par exemple arabe taw koye bindi latin kadi ndi wawi newade puisque ne waɗi kelme muɗum ɗum firti ɗum ɗo woni application o joni a ƴewat tan holɗen hen ɓurɗa yiwade hutorade surtout français walla Pulaar walla goɗɗum voilà mbaɗa ɗum activé won gasi voilà joni sa gayni ɗo a yaltat tan directement ngara ɗo won ɗo ko hito ɗoɓɓande ɗe sa yiiɗi kadi bel ma waɗa ko tuttude a yiiɗi itto aɗa wawi kadi ɗum waɗa ɗum désactivé walla mbaɗa ɗum activé ɗo kadi minen eto bel ma waɗa suggération ji nen hen inchallah kadi en newo ɗo taw koye Pulaar joni hen kadi ɗo presque gasi sa ari ɗo sa ñoƴƴi ɗo tappirde nde ɗo hankkadi aɗa wawi suɓade ɗo joni woni ɗo woni koye français woni clavier téléphone o joni hankkadi sa welama aɗa wawi suɓat ɗo mbaɗa pol voilà ma mijit ɗo wono ko émulé to kutortoɓe onon mbawi was ñoƴƴude ɗo puisque on mbawa was yiide ɗum e hoore muɗum joni pour mbawa windude par exemple ɗo ayi Pulaar o kañum heɗɗo e dow clavier wiyete ko aade mbiyaɗo yimɓe ke wiide ko azerty kono enen e Pulaar wiyata ko aderty voilà wonni aɗa wawi windude kelme jiɗɗa ɗi windude foof goɗɗum ɗum ko woni e nder application o kadi ɗo sa ñoƴƴi ɗo aɗa wawi wonde wadde dirtude ɗo joni won ɗo clavier français ɗo won ɗo clavier arabe mataw on jii ɗum foof no wayi joni ko ni ɗo woni ɗum ɗo woni application o
sa welama kadi ɗo aɗa wawi change temmuji ɗi temmuji ɗum ɗo fof temmuji sa welama change clavier o mbatta ɗum wonno joni yimɓe goni koye coupe du monde inchallah ɗum waɗi bel min change hay hunde hoɗa o bel ma wono façon supportude lion ji mbaroɗe men ɗe inchallah voilà ko ni woni application joni sa waɗi tan ayi clavier o change kadi wonti Pulaar on jarama jeehe mbaɗe ɗum téléchargé mbaɗa kadi balle kadi woɓɓe ɓe no keɓiri application o woni mbaɗa ɗum partagé par groupe aji WhatsApp saabu alay sago binden ɗemgal men ngal alay sago bindiren ngal alay sago kollen wonde nen goodi goɗɗum ko jejjiti moon haalande kañum woni en waɗi kadi emoticons ono joni natti wawde hutora so wona emoticon gona hen kañum woni ɗo komƴon natoñ voilà aɗa wawi hutorade no jiɗirɗa ɗum ni sans probléme ko ɗum ɗo woni application on jarama noon kala on jarama